Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe internet Madina Cheikh Poulart TV on salminama on jurama no fewi machallah hande noon amina ɗo hene e Medina Cheikh Tidiane de Saint-Louis et dans la journée de l'intronisation du Mahdi Mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh machallah donc ya Seydi no mbiyeteɗa e yettore ma? Waaleykum salam wa rahmatullah sohna di min dutima salminago teddugo e joorali ɗi foof miɗo wiite Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye dairata iman ñamnade mo no jiiruɗa kanko organisation mo ko kanko Mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh à travers le monde dairaji mo dañi fof e nder aduna kala ɗo jaaɗa on fawi toon halifa walla halifaji on dañi toon dairaji e fof joni an jinnomi gandude ko no jiiruɗa on organisation machallah. eyyi machallah sohna Abi organisation o ɗon artata tan koye mission mo haali o ko ɗum addimo woni mission universelle Imam Mahdi o mission mo ganduɗa o ko adduna o fof jeeyi ɗum waɗi tan kanko ko woni ko mbiyanumami ko tan particularité mo waddi o woni ko ganduɗa ko Mawlaye Cheikh tottimbo kanko o koye gurdam makko par ce que gandunoɗen koye dañde khalifa woni gonɗo ɗo ha ummi ɗo joni lomtiɗo mo wiyete khalifa mum kono kanko e gurdam makko omo fawa khalifaji makko pour tan ɗen to goni to mbawa yettinde e gandal mo tottirta ngal éducation mo addato ha hande ɗum gonɗinta mission universelle mo jogui o eyyi ɗum noon goɗɗo particularité mo gaddanmi hen tan woni Seydi Mouhamed El Cheikh ko liggoto ko na yiye e jeunesse dewɗo e makko par ce que jeunesse oɗon kamɓe gonnete jamaji ɗi kamɓe mbaɗata wasifa subaka e kikiɗe mo jiiɗa e mabɓe foof jikkuji ɗi gonɗe e Seydi Mouhamed El Cheikh woni jikkuji nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam goto e mabɓe foof nana eto dañde jikkuji ɗin e ɗum arata tan no gonɗina aussi ko wi ko mission universelle Imam Mahdi Al Muntazar o jogui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya Seydi a salminama a jurama indema yettode ma? Waleykum salam sohna Basum a salminama a jurama inchallah min inde ko Siley Ndiaye mbiɗa jeeya dairatu iman bo Dakar inchallah. Machallah ya Seydi Souleymane Ndiaye jinnomi ardude ma koye goto question jinnomi tan haalana kam des dates les plus importantes c'est-à-dire kalna kam hen quelques dates des plus importants de Mawlaye Seydi Mouhamed El Cheikh dans sa vie et gurdam makko. Machallah sohna Abi Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh sa ƴeewi datuji ɗi fof datuji ɗi gandanɗa hoorema baɗɗi fayida eyyi datuji makko fof ko datuji baɗɗi fayida nde wonno ko neɗɗago makko tolni ɗon en eyyi machallah kono istata tan eɗen mbawi hen jubbude seeɗa hay sinno ko datuji 5 ɗi gandanɗa hoorema ɓurɗen teskitade ko datuji ɗi gandanɗa hoorema ko baɗɗi fayida ko adi foof eɗen mbawi haalde taw en kaɗani ñalngu ngo jibinagu eyyi kanko Mawlana Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ari aduna ko hitande 1993 e 3 machallah ko nden o ari aduna eyyi.
sen ƴetti dat goɗɗo mo ganduɗa hoore ma kadi e mbaɗum wasde haalde woni dat mo yindiro e ceerno makko dat mo ganduɗa hoore ma ko nden o heeɓi ko dañi ko manam hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi eyi koye nden hitande o fotte ceerno makko hono Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu toon to nokku goto ne wiye Misra toon to Ndar eyi ko toon hawre on ne arde on ñalawma ne arde Cheikh Oumar Foutiyou Tall ngam wona seede ko jogori ko hokkudemo holɗomo jogori hokkudemo noon woni wirdu Tidiane beele ko wirdu Tidiane tan ala ko wirdu Tidiane gonduɗe e ko gandanɗa hoore ma ko wiyete ko yamirore walla o ƴetti kanko Cheikh Tidiane o ƴetti koye on ñalawma o ƴetti kala ko fate alhaaluji tari ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu o fawi ɗum e junngo Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh manam koye nden hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi ko nden hitande kanko Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu o waɗi Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh mawɗo tarif Tidiane manam ko wiyata ko khalifa général de Tidiane eyi koye nden hitande kanko Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh o totta kala ko fate alhaaluji tari ko yo toppito ɗum yo naw ɗum yeeso ko nden kadi Cheikh Tidiane wimo fadema oɗo ñalawma aɗa wawi nannude tarif o mo beeleɗa aɗa wawi hen kadi yaltinde tarif o mo beeleɗa ɗo ha Makka wadde kanko Cheikh Seydi Mouhamed El Cheikh ɗo woni ɗo here tarif o koye juuɗe makko goni saabu ko joom tarif o e hoore mum halfinimo tarika mum wimo aɗa wawi hen nannude mo beeleɗa aɗa wawi hen yaltinde mo beeleɗa ɗo ha Makka machallah sen jawti oɗon date eɗen gaare date goɗɗo hono 2006 manam hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom ko tawi enen gadda nguɗon ñalngu adi walla fuɗɗi wadde gammu makko no bo yaare duuɓi nogas tari nden waɗi gammu makko gammu gandanɗa hoore ma fuɗɗi ko minuit e 6 heures du matin eyi machallah woni 2006 manam hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom sen jawti nguɗon ñalngu men gaddu ñalngu wongu walla dat goɗɗo hono hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati woni 2018 enen fof en gandi oɗon ñalawma ko ñalawma kadi teskitteɗo e diine ko ñalawma teskitteɗo kadi e faate tarif Tidiane sabu on ñalawma o yeehi to wiyete ko Fès walla Fas mo Maroc heɓtoyde walla ƴettoyde mo gandanɗa hoore ma sirlu mo gandanɗa hoore ma kanko moftanno ɗum toon on sirlu noon ko ceerno makko kono Mawlaya Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu oppi ɗum toon so ari o ƴetta ɗum sirlu o ko sirlu baɗɗo fayida woni sirlu gandanɗa hoore ma tawate koye simore ni wiyete alfati eyi ko nden simore a yeeyi nden simore ko hen sirlu o waɗano o ari o ƴetti ɗum toon to Fas kadi on ñalawma no ƴettata ɗum nde waɗi finde par ce que on ñalawma wonno hoye ceeɗu kadi Maroc aada yimɓe gadarahi Maroc walla gueɗe ndeɗon fande ene toɓa e oɗon waktu en jii nde heeɓi nde sirlu o tan asmane o wahliri wone tobde taw ƴiwani waɗani haydara machallah wadde ko ñalngu ganduɗa hoore ma kadi ene teska e ñalɗi makko sen gaari e ñalngu won anam 2019 eɗen gandi 2000 tan ganduɗa hoore ma hay goto waɗo jejjidde sabu Arafat ko kewno ko e nder hijjore donc Cheikh Seydi Mouhamed Cheikh koye oɗon ndeɗon hitande o yeehi Makka hajjoyde hajju mo gandanɗa hoore ma wona hajju ɓolo sabu ko hajju mo gandanɗa hoore ma gonduɗe yaade kadi ƴettoyde hon sirlu goɗɗo sirlu oɗon noon ko sirlu gandanɗa hoore ma faade koye annore nde gandanɗa hoore ma koye ruuhu makko foti jeeyede ngam wawde hokkude ruuhu makko doole o wiyete ko essence mystique koye oɗon hitande ndeɗon hitande o ƴetti ɗum machallah oɗon sirlu noon sa ƴeewi nen woni Makka ken abboye duuɓi temedde jeeɗiɗi million hitande on sirlu ne won toon 700 millions d'années sirlu o ne won toon e hayre ɓalere nde walla mbiya hajaratul aswad manam koye ndeɗon hitande kadi ƴetti oɗon sirlu te kadi no ƴettinde oɗon sirlu toon to Arafat yimɓe fof jii ko kewno Arafat ndeɗon hijjore nene téléji nene internet fof nen hener
machallah a yi kono ko kewno ho ton to Maroc ko baɗum noon kadi kewti ton to Fass Barok ton to Arafat manam sirlo nde hebde sirlo tan ay asman kadi wahlide kadi wona tobde machallah woni kadi ñalngu kadi wangu fayide e ñalɗi makko machallah ñalngu ngu battuɗen ngu won ñalngu battuɗen ngu en mbaɗum wasde haalde woni ñalngu hande ngu woni 29 lewru janvier hitande ujunnaji 2022 woni ñalawma mo gandanɗa hoorema ko ñalawma mo yimɓe fof padanno kala almudo makko no fadanno on ñalawma kadi kala julɗo no fadanno oɗon ñalawma sabu ko ñalawma mo gandanɗa hoorema koye on ñalawma tengtina gongol makko imam al mahdi al muntazar alayhi salam walla mbiya piirgol makko lefol imam al mahdi al muntazar alayhi salam woni ñalngu hande ngu e gi kadi hande ndo yaltinde o haalde julɓe itali fof beltima ruhuji fof garti machallah o ɓeyde yimɓe e diina mumen o ɓeyde yimɓe e tarifu mumen o ɓeyde yimɓe manam e fof machallah woni ñalngu ganduɗa hoorema hay goto no wontade jejjidde tawno koye ñalngu jeeyangu e ñalɗi ɗuɓɗe mawnude ñalɗi diine nayi hande o timmin duuɓi capannayyi e sahada no mbawɗa haalirde o noon hande seydi Mouhamed Sy timmini ɗum ɗum noon hande wayno hande mission hande imamado hande ko hande fuɗɗi oyto ko wonno tan ko ceerno mbiyata seydi Mouhamed Sy mbiyamo ɓuɗɗura to kamɓe tajo alfina mbiyamo mbaɗamo dakkante imam madi amude kono ko hande imam almadi hande woni lulal ngal hande ngal fuɗɗi hande asere hande o hande woni le 29 hande ñande fuɗɗi hande o timmini 40 ans mako ɗum capanɗe men nden hande ko ñamgu mongu teddugu ñamgu ngo Allah haali yalla Allah sallallahu alaihi wasallam sakirana amadou dian sallallahu taala anhu haali ngol ñalngu famɗani bon ngol ñalngu noon hande woni hande bon seydi Mouhamed Sy ko neɗɗo mo gandinta neɗɗo wawa haalde kulle makko par ce que ko neɗɗo laaɓɗo neɗɗo moƴƴo neɗɗo jiɗɗo yimɓe fof ganduɗo yimɓe fof kumpitoɗo fof min mbiyde sukaɓe joddiɓe fof ko ɓiɓɓe mawniyaɓe min jiiɗaɓe ɓe fof ko ɗo neyi kono kala mo jiiɗa hen so waɗi mo jag ko sifanoma gila A à Z ɗum wona neɗɗo ɓolo wawa ɗum ko neɗɗo Allah timmuɗo nden koɗe ñagotoɗen enen ko regimen kala mbawɗo wonde hen walla mo wonani hen e jiɗɗo wonde hen yo ar wona hen min ñaguiri yimɓe fof yo ɓe got hen ɗum ɗo kam ko ɗum tan neɗɗo heeɓi keeɓa hande wona ɗum aduna e lakara ko ɗum tan neɗɗo ɗaɓɓata ɗum tan neɗɗo dartanno ɗum so yeehi ha keɓɗa jagguɗum duuɓi sappo eyi yo Allah hokku en jaggirɗen sanga o jaggan men hoore makko ha 2065 inchallah rabbi seydi Mouhamed Sy ko noon ɓuuri mako noon wona ko haalduto ala ko wali Allah kuftinɗo fof eyyi ko suuɗi yo ko feeñi fof kanko andi abdallah jettuɗen Allah julɗen e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti mawlana cheikh Tidiane Chérif radi allahu taala anhu en ɓagat salamu o fof e ziyara o poyen e juuɗe imam mahdi al muntazar alayhi salam hay hande noon kanko padanoɗo o ɗum woni muntazar o yettima hande donc ko welama mawɗo par ce que hande woni balɗe 29 janvier enen ɗo e Medina Cheikh Tidiane Chérif radi allahu taala anhu gam mawninde hokkigol oɗo mission saabu ko hande mission mo ganduɗa cakkiriɗo mo ganduɗa Allah halfini mo sakkiri hoolade e aduna makko he mo halfini nawanamo mission islam mission tariha Cheikh Tidiane Chérif radi allahu taala anhu ɗum woni imam mahdi donc hande mboɗo jogui welama mawɗo mais aussi mbiɗo jogui émotion mawɗo pourquoi parce que mi meeɗano miijade homi wuurat ha oɗo puttugol o mission tawa kamɓe saram aduna nde wonno ɗiɗa fof lutti yimɓe so mi wi ɗiɗa mission ji tan falami wiide ko mission nelaɗo Mouhammad sallllahu alayhi wa sallam falami wiide ko mission mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiallahu taala anhu kono hande Allah hawrini yimɓeɓe ɗum e zaman meɗen mais Allah okori en kadi ɓuure ha mbawɗen andude ndesan oɗo neɗɗo ɗum woni Seydi Mouhamed El Cheikh donc garɗen ɗo mawninde ɗum noon eɗen ñaagui vraiment dendagal ko heɓotoɗo e annore dendagal ko heɓotoɗo e ɓuure ya en ndendu ɗum e dendagal julɓeɓe kala mbiyoɗo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna mouhammadou rasulullah sallah sallam kala to mbawɗa wonde e tonkoŋaji nayi aduna yo en ndendu dendagal ɓuure keɓotoɗo ɗo e annoraji keɓotoɗo ɗo assalamu aleykum wa rahmatullah Medina Cheikh Pulaar min salmini on min ko wiye Mamadou Hay musidɗo almudo wiye ceerno Alassane Sow ummi ko Côte woni ko ceerno Mouhamadou Mansour Agne no mbiɗani ko ñalawma ɓuuri faɗede e 29
imam al mahmoud donc il faut yaltude wona jour garnowi walla puɗɗogol mission mo ganduɗa ɗi hawɗo ha 2075 alay saago noon oɗo ñalawma so yetti komin mbawno jokkude fof min gaccan ara min kawtere voilà donc ɗum waɗi min ɗo machallah min beltini kadi no fewi yewtata ko wiyete ɗiɗo lewru ɓurdam andi ceerno ko maayo a haalat ko mbawɗa andude ko ngannduɗa tan kalta kono wawa haalde ɗum ha gayna ala wawa wonde ko neɗɗo mo ngannduɗa ni ala ɗo gonɗo ɗo ganda a haalat ko ngannduɗa ni joddotoɗo e Cheikh Tidiane Chérif ñande fof walla ne wiye Cheikh Tidiane yii ɗum wi kam ɗum mo ngannduɗa ni Cheikh Tidiane hetti ani ɗum wona ko weeɓi mo ngannduɗa ni ƴewɗo umuri ɗo fuɗɗori anani sa ƴewtinima ɗo fuɗɗori gilay 14 ans à l'âge de 14 ans ha hikka o waɗi duuɓi 14 ha dowɗañ duuɓi 40 ani ɗum gila nde gonɗa kurga e sahada haala sahada aɗa jangina yimɓe aɗa haala yimɓe ɗum weeɓani ani ɗo rewi ɗo gammu gadiɗo danaka o wi koye bantere mbaɗɗo ko danaka ko timmano yimɓe jeeɗi ummi ɗo o wi cheikh rokkimo wirde hoore makko te minen fof enen fof en nani Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ɓooyi wiide kala biɗo Cheikh Tidiane wi kam walla kala biɗo kalanɗo Cheikh Tidiane ko wona noon a ɓoyata e kam mande o fuɗɗi haalde e Cheikh Tidiane gilay duuɓi 14 ha daña duuɓi 40 e kadi ko kalata ko no hawni wona yimɓe fof tuusi ɗum wona yimɓe fof kalta yeehi ha almuɗo makko e malano wasifa e inde makko ñaagon bi isnillah nangam kala ko ganduɗa ni koye inde makko e haɗa wasila Seydou Mouhamed Cheikh ɗum wona ko weeɓi ɗum ko responsabilité mawɗo ɗum so neɗɗo ɓooyiɗimo haalde joom haqqille fof foti andude o ko kañum o ñalawma ngannduɗa aduna fof kam ko fatno wona Seydou Mouhamed Cheikh o yii hande oɗo ñalawma kono o fatano keɓe juuɗe hande nono ari o fatano fof hande ko woni ko yeeso noon wona koko simtete koko yiyete inchallah o fandima aduna fof feertuɗite men tida haqqillaji maɓɓe anda hande kam fof maɗa aduna fof hande début officiel de la mission de l'imam al-Mahdi hande noon aduna fawima e dow jungo mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh ko wadde hande adina ƴetti tournirgol fayi faade 2075 bandiraɓe internet Medina Cheikh Pulaar TV on salminama on juurama merci beaucoup